Kisal Allah e yurmeende mum yo won e mon. Mi salmini on, mi jowti on, mi hinnike on, tana alaa toon, to fof fof mon. Min mbiyetee-mi ko Abou Sy. Ngarmi hannde ko wallondirde e musidɓe, banndiraaɓe, sehilaaɓe e yiɗɓe ɗemngal Pulaar e yiɗɓe ɗemngal Fulfulde, ko waawde janngude ko wiyetee, waɗde winndannde wiyeteende celluka. Celluka noon ko ɗum jogii ɗemngal, tambii ɗemngal. So en mbii celluka, celluka hono wayi? Celluka wayi kono giyal no waade e lekki ni. Haaliyankooɓe ɓe mbii, giyal jibdinaa ko e ceeɗdi muuɗum. Enen ne mbiɗen, ene wayno ɗemngal fof jibdinaa ko e celluka muuɗum. Celluka noon ko kañum tambii ɗemngal, tambii binndol. Neɗɗo waawaa tafde celluka ɗemngal. Alaa, celluka ka nde ari nde ardi tawi ɗemngal ngal ardi ko e celluka muuɗum. Ene waawi noon yeñcineede, ene waawi ñaasteede, ene waawi kadi ne, ene ɓeyditeede. Kono celluka ko woni goonga ko ardi ko e ɗemngal ngal, ko heen jibdinaa, ko heen mawnidi. Waɗde noon e ndee ɗoo winndannde hannde, kala kadi ɗemngal ngal binndangal e ɗemɗe ƴellitiiɗe haa njettoyi dow, mbeɗa sikki Pulaar ɓuri haandude heen, tawnoo ko ɗemngal ɓurngal saaktaade, ɗemngal meeɗnongal roondaade ko wiyetee ganndal e pinal e peerndam ko, haa jooni kadi e ngal waasaani roondaade ɗum. Ndeke noon, alaa e sago, mbaɗanen ɗum winndannde laaɓtunde. En njiyii, so en njehii gaa hannde to alluwal ngal, ñalngu meɗen hannde ene hawri e mawnde 11 siilto 2020. 11 siilto 2020. Winndannde men hannde ene wayno ko wiyetee ko winndannde, winndannde celluka, winndannde tonngoode goo. Winndannde tonngoode, en njomat ɗum tan, tonngoode goo, celluka. Holko puɗɗortoɗen e celluka? Puɗɗortoɗen e celluka hannde koko wiyetee wowlaango ko. Wowlaango. Wowlaandu wonande mo anndaa ko kañum wiyetee helmere, helmere. Helmere, e ɗum waawi wonde ɗemngal Arab, ene waawi wonde ɗemngal Pulaar. Ngati so a wii helmere, ene waɗi ko wiyetee ɗaɗol hel, hel e mere. Hel nen, mere nen. Hel o ene waawi wonde ɗaɗol, ene anndaa ko firti. Firti ko tokki huunde, helde ɗum. Ko heletee noon e nder ɗemngal ne heewi. Binndol ene helee, haala kaalaaka ene helee, heltee, heltindee, kuɗol ene helee kadi heltitee. Jooni noon mere, ene woodi ko wiyetee merere e ɗemngal Pulaar, merere. Ene woodi ko wiyetee mehre. So tawii ko hel mehre, hel maaykaaki e golle puuyɗeyaagal kaalaa ko selli ko, ko ɗum wiyetee helmere. Helmere, so tawii sellirii nii, en nduttii, en mbii lasli o iwdi nde Pulaar, helmere, kelme, sibu so en njettiima e winndannde bayrugol alkule puɗɗorɗen, ma en taw toon alkulal haa kañum wontata alkulal ka. Ko helmere, so heewii ko kelme. Arabeeɓe noon mbiyata ɗum tan ko alkelima. Ko ɗum gootol tan. Helmere noon, e ɗemngal Pulaar, helmere, celluka e mbinndi en walla celluka ɗemngal fuɗɗortoo taw ko ardii fof ko wiyetee helmere ko. Naatirta alkule e limto. Waɗde holko woni helmere? Kala wowlaandu ndu ine yalta e ɗemngal, kala wulaandu yaltoowo e ɗemngal neɗɗo, so haalaama tawa ene roondii maanaa, ene faamee, ene wayno ko ɗum woni helmere, ko wiyetee helmere ko. Yeru jooni so en mbii a, a lomto innde neɗɗo o. A ari, walla o, o haali, walla ir, hono irde e leydi, ƴettude huunde ira ɗum e nder leydi ndi, walla mbiyaa foondu, walla mbiyaa ullundu. Ay, ɗum ɗo fof won ko timmini, won ko haali. Waɗde a, o, ir, foondu, e ɗum ɗo fof ko helmere. Ndeke noon en nganndi helmere jogii tan ko ɗo fuɗɗoro, so yaltii e hunuko mbiɗen faamaama tan ko ɗum helmere. Helmere ko alkule ɓasata ɗum, winndirtee walla mahirtee ko alkule laaɓɗe e alkule muume. Wowlaandu wooturu, wulaango wooto so yalti e hunuko faamaama, hono mbiɗen jooni a, o, ir ni, ɗum ko ɗum ɗoon woni ko wiyetee helmere ko. So tawii en njettiima e nder ndii ɗoo mbaadi helmere, en nganndii ko woni helmere ko, en nganndii ko helmere ɓasata ɗum ko muume e laaɓɗe, ay ir, muumal e laaɓngal woni ɗo, ullundu, ay ullundu ko muumal e laaɓngal, muume e laaɓɗe ndenndi ɗo heen. Jooni noon so en mbii jooni, ay ceerno, ceerno wowlaani, wowlaani hay huunde. Ceerno wowlaani hay huunde. So en mbii ceerno wowlaani hay huunde, ay wowlaani o, ko woni ko hay huunde yaltaani e hunuko ceerno. So en mbii suka o ne naamna, suka o, suka o nde naamna, suka o nde naamna, naamnda walla naamna, naamnda, naamnda, naamndal. O wii eey. Suka o nde naamnda wii eey. Suka o nde o naamnda nde holko o wii? O wii tan ko eey, yalti, eey ɓolo yalti hunuko makko. Ay kaa ɗo haala, haala ɗum ko gonnooɗo e haalde. O wii suka o nde naamnda. Holko o wii? O wii tan ko eey. Oɗo eey ɓolo yalti e hunuko o. Eey o woni heen ko laabi ɗiɗi e muume e muumal gootal. Walla feccere muumal, feccere laaɓngal. Ndeke noon e nder ndii ɗoo mbaadi, en paami, so a wii en lelniri ɗum ni hono oɗo yeru, en nganndi o wowlaani hay huunde. So en mbii jooni kadi Aamadu haalaani hay wowlaandu. Hay wowlaandu. Aamadu haalaani hay wowlaandu. Firti ko Aamadu haalaani hay huunde, Aamadu haalaani hay dara. Hay dara yaltaani e hunuko Aamadu. En paamiri ni ene en nganndi jooni, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hono ko laaɓɗe e muume ndenndata maha ko wiyetee helmere ko. Helmere noon, kañum mahata ko wiyetee konngol ko. Helmere mahata, helmere mahata konngol. Helmere kañum mahata konngol. Konngol ko haala ndaɓɓiɗka ka juutaani, konngol gootol. Mbiyaa, yaa ƴoogoy, addanam barme, rokkam ndiyam. Ɗum ɗo woni konngol. Konngol noon, kañum mahata, konngol mahata ko wiyetee haala ko. Konngol mahata haala. Konngol mahirte haala. Ko alkule e muume e laaɓe ndennda maha helmere. Helmere kañum mahata konngol. Konngol mahirte haala. Ko konnguɗi keewɗi ndenndata maha haala no konngi ɗi poti fof. Wiyee haala kaa ko heewi. E nder haala noon, haala waɗi ko doge. Haala. Haala waɗi ko ceŋalal mawngal, waɗi doge mawɗe, waɗi rogere mawnde, lowre mawnde nde nganndanɗaa hoore ma ene jari kaalen e mayre. Mbaɗen toɓɓe ɗiɗi. Eyi, en kaalino mbinoɗen helmere mahirte ko muumal laaɓngal tuggi ɗiɗi haa ɗo waawi haaɗde. Mahirte, kañum mahirte helmere, ko muume e laaɓɗe mahirte helmere. Mbiɗen kadi ne ko helmere kañum mahirte konngol. Konngol woni haala. So konngol gootol tan kaala, ndaroɗaa ɗoon tawa jokkaani hay huunde goɗɗum. Konngol kañum mahirte haala. Haala noon alaa won ko tuggi, kono en mbaawaa anndude ɗo haaɗi ko haala ɗum. Kono haala kadi ene jogii lowre ko wiyetee lowre ɗemɗiyankaagal ko, e lowre haaliyankaagal. E nder haala ma en taw heen ko wiyetee haala laaɓtuka. Ka ngalaa, ka niɓɓiɗaani hay dara. Ene waɗi haala mbiyetee ka mumaaka. Ene waɗi haala ganooje. Ene waɗi haala coowooje, coowaaka. Ene waɗi haala mbeñaaka. Ene waɗi haala yeruuji. Ene waɗi haala tinndinooka. Ene waɗi kadi haala puuyka. Ko wiyetee puuyka ko, haala puuyka. Ene waɗi ko wiyetee ngijorka e nder haala. Ene waɗi ko wiyetee kulɓinirka e nder haala. Ene waɗi pila mbeña. Ene waɗi koomtirka. Ene waɗi ñiŋirka. Ene waɗi ko wiyetee pabborka. ene waɗi ko wiyetee jaamis, ene waɗi ko wiyetee njilɓuka, ene waɗi ko wiyetee ooñiika, ene waɗi ko wiyetee nantirka, maantirka, tawa ko haala maantirka, coomka jennol. Kaalaa konngol tawa e nder haala o, e nder maantoore nde, tawa ko jennol soomii nder haala ka. Ɗum wiyetee maantirka, coomka jennol. Ene waɗi haala ndooɓaaka e haala falde ɗemngal. Ɗum ɗo fof ene waɗi, ene heddii haa heewi, en mbiɗi ɗum, kono ko alluwal ngal woni ngal rokkaani men haalde ko soomi e nder lowe gonɗe e nder ceŋelal haala. Haala heen fof, huunde fof ko lowre mum. Ngol ɗo konngol haala laaɓtuka, ko haala ka jilɓaani, ko alaa haydara, so cukalel haaldaama ene faama, so mawɗo haaldaama ene faama, ɗaayɗo so haaldaama ene faama. A haala nganndanɗaa ko ɗo ene ko mumaaka, ene waɗi kadi haala luɓaaka, haala muɓaaka, walla haala nanndinirka. Mbaɗa yeru e yeru. Tawa ko nanndinirka noon ene jogii kelme ɗe nganndanɗaa ɗum ɗo, kono ɗum ɗo fof ko rogere e nder haala. Haala mbeñaaka, haala kippaaka, haala yeruuji tawa e nder haala ka, ko haala yaadata ko yeruuji, walla ko yaadata ko ganooje, walla tindinooka. Haala ka fof, haala kadi walla waɗa tuyka, walla ngicorka. Nden haala ka tawa ka gijotooɗo neɗɗo o, o waawa hulde heen, walla kulɓinirka, walla pila mbeña, walla komtirka. Ɗum ɗo fof noon e nder haala, haa e pabbooje, haa e ganooje, ene waɗi fof yeruuji muɗum. Ma en ngartoy e nder winndannde ko wiyetee ɗemɗiyankaagal e haaliyankaagal ko, ɗum ɗo fof soomi ko e nder haala ɗum e ɗemɗiyankaagal. Kono noon hannde, ɗum ɗo fof, so tawii ɗemngal jogiima e nder haala muɗum ɗum ɗo, ene wayno ko ganndal tigi rigi ɗo, laaɓtuka ko ɗum ɗon, mumaaka ko ganndal, ganooje ko ganndal, coowaaka ko ganndal, lowre yaajnde nde nganndanɗaa hoore ma, aan janngoowo Pulaar walla aan baawɗo Pulaar, saɗa yiɗi dakamme haala, saɗa yiɗi faamde haala, haala ko soomi e nder haala walla ko suuɗii e nder konngol, konngol cuuɗngol goɗɗum wonaa ko nanɗaa ko, taw konngol ngol ene moofti goɗɗum wonaa ko nanɗaa ko, walla helmere nde nanɗaa nde wonaa noon nde fotnoo haalireede no ganooji ni. Ɗum ɗoon fof e nder jaŋde meɗen celluka ɗemngal Pulaar, Fulfulde, ma en ngartoy heen ɓeyde yañan so en njettiima ndee ɗoo lewre. Kono hannde noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, woni maanaa meɗen tan ko janngude koko wiyetee helmere ko. Ngannden helmere ko kañum woni wowlaandu. Wowlaandu kam alaa guli, ko helmere Pulaar laaɓtunde. Wonde noon helmere nde ina gasa tawa ko iwdi Arab, ene gasa tawa kadi ko Pulaar celluɗo, hono pirjumɗen adan ɗum ni. Mbele koko ɓasa woni ɗoon helmeere walla helmeere walla helmerere, haa konngol ngol laaɓta nanoo faamo. Walla mbete enen ɗum ɗo ko ɗum helmere iwdi Arab, kono noon nde wonti dolaande, nde naatti e nder jeyi meɗen hankadi. Sibu helmere ene faggee haa jeytee, ñiŋee haa jeytee, ɗum noon waɗde yimɓe mbaawaa yewtude ɗum. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ene nder haala kadi ni kala haala mbaawa ko won. Eɗen mbaawi dañande ɗum ko wiyetee, hannde mbaɗaten ko wiyetee doosgal helmere wowlaandu ko. Eyi, ene hono mbiɗen ni, eɗen mbaɗa ko wiyetee doosgal ko. Doosgal ko kañum woni ko waawata, mbaawɗen tuugnaade, waawde anndude kala winndannde janngaande, so ende joofa, joofata ko e doosgal muɗum. Doosgal ko kañum woni nguuroondi, hono haala ka ɗo fawaa ɗo, ɗo tuugnetee ɗo, janngo e jam, so a yiɗi waawde dallinde haala maaɗa, wiya ɗo hakko ɗum dellati. En mbino noon wowlaandu, wowlaandu ko mbiyeten helmere ko, mahata ɗum ko alkulal laaɓngal e muumal, laaɓɗe e muume. Tawi so yaltii e hunuko ina faami, hay so alkulal gootal walla ɗiɗi, haa to haaɗi, haa to haaɗi kala. Yeru jooni, so en mbii yeru, ɗo koko wonti, yeru, a, hono wiyde a arii ni, o, oya neɗɗo, ɓe, ɓe yimɓe, ir, ƴettu huunde, ira ɗum, ubba ɗum e leydi, ɓaleejo. Ɗum ɗo wiyetee wowlaandu, wiyetee helmere ko. Ko gowlaali mahirtee konngol. Gowlaali wiyetee helmere ko, ko kañum en mahirtee konngol. Konngol mahirtee haala. Haala, konngol mahirtee haala, haala en kaali doge muɗum. Waɗi ko doge doge haa heewi, ene jogii ceŋlal nder ɗemɗiyankaagal e haaliyankaagal. Woni ko kaalɗen naane ko wayno ganooje, pabborka en, cifti en, tindi en, njurminiika en. Ɗum ɗon fof ko e nder haala yaltata, kono noon ko maanaa haa e nder lowre mbaawa yettaade ɗum wowlaandu. Ina yalta e geɗe ɗiɗi haa e tati. Ene yalta e innde, ene waawi wonde innde, ene waawi wonde gollal. Hono ko mbiyeten baɗal ko, won ɓeen yimɓe, walla ko wonaa ɗum, wonaa innde, wonaa gollal. Yeru jooni, tokkirde, tokkirde way kono ko mbiyata to, paami ko to, jeere. Paami ko to duɗal, o ummii ko rewo. Ko o, omo waɗa paccitirɗe ɗiɗo fof ene njogii ɗiɗo mumen firi mum e nder celluka, hade men yettoyaade toon. Ko ɗum yeru tan woni ɗo, ɗeɗo ɗum toppirɗe kaalɗen ɗo heen ɗe. Kono alaa kulli haalin ko waawi heen wonde kala, ko ɗum ɗo woni winndannde meɗen hannde ko wowlaandu, walla ko mbiyeten helmere ko. En paamii helmere no mahirtee e holko woni helmere, e holto helmere ummotoo haa yettoyoo haala. Ko ɗum ɗo woni fuɗɗoode meɗen hannde winndannde faati e celluka. Eɗen njaafnoo banndiraaɓe ɓe, ene gasa tawa alluwal ngal ene ɗeɓi faaɗde, kono ko wayi heen wonde kala eɗen njogori tuugnaade e binndannde men ɗe e defte keewɗe, hono defte celluka ɗe mbinndanɗen enen koye men, walla hono deftere musidɗo meɗen biyeteeɗo Abdul, o ɗo heen celluka mbinndin ɗemngal Pulaar, hono Ibrahima Ly, e ko wayno defte Amadou Tijane Kane en. So a yiɗii noon waawde cenngalal e nder cenngalal haaliyankaagal, ɗemɗiyankaagal to mbiimaami to, nguttorɗaa koye defte baaɗe no Ɗalee Mawɓe ndeen, ko nde Hammet Ly winndi ma taw toon ko wiyetee binndanɗe keewɗe tawa e nder haala e jime maɓɓe paccirta nde won haala mbeñaaka toon, won haala kippaaka toon, won haala mbaaka toon no coowaaka ni walla ganooje. Ɗum fof ko e nder ɗum tawetee so neɗɗo huccima e ɗeen defte, e defte baaɗe no defte Ndiaye Sadio Amadou en, e defte baaɗe no defte professeur Aboubacry Moussa Lam en, hay ɗum koto bannge taariik. Ko waawi heen wonde kala, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, amin mbiya moɗon ko ɗum ɗo wonnoo winndannde meɗen hannde. Ma en ngar kadi ne e binndanɗe goɗɗe celluka, so Allahu Laamɗo o jaɓii. Amin njaafnoo moɗon e ballondiral musidɓe meɗen ɓe ngollondirten meɗen, hono Aljuma Diop, eɗen njetta ɗum jettoore kattunde e daraade e wallude men e waawde timminde ɗe golle. Golle ɗe noon ngollirten ɗum koko wiyetee lewlewal groupe ko, hono lewlewal groupe ma en kaaloy haala muɗum ɗo e yeeso. Ɓeen ngollirten ma won heen telliiɓe ɗo ngadda binndanɗe mumen taw ko yimɓe ɗemɗiyankooɓe e yimɓe yaaruɓe celluka, ma en mbaɗoy ko wiyetee mogooji ko, mogo en ɗaɓɓon jannginirkon ɗemngal ko no yaawi. Taw kadi ɗum fof eɗen piɓi waɗoyde ɗum so Allahu Laamɗo o jaɓii. En mballikiniima Allah nde luɓirta men cellal, e luɓira on cellal, luɓira men noppi kettotooɗi e faamamuya haa mbaawen wallondirde e banndiraaɓe ɓe, e jokkondirde e mumen, e ɓamtude ɗemngal ngal, e ƴellitde ɗum haa ngal yaha dow. Eɗen mbismi kala jiɗɗo Pulaar, Fulfulde ɗo waawi wonde fof, eɗen mbiya mo bisimilla e nder nde ɗo lowre YouTube, mo dañ heen binndanɗe baɗɗe faayiida. En calminii banndiraaɓe ɓe fof, en njeewtii ɗumen.